Derɗiraaɓe assalamu aleykum, on nangoyi wokkere fulfulde kode radio international abuja dow mita 33.5 imatotiral amen ngal internet www.kode.net inanta facebook amen kode radio channel youtube amen kode tv hawtande channel telegram amen www.t.me/kode radio nonnon on mbawa heɗitaki min dow radio gaden. Inde an Ibrahim Iromo Dake salminto e hoɗankewol laɓangal taskaramji amin ɗi kikkiɗe hande. Nder taskaramji ɗimin taski waddanki on kikkiɗe hande e wodi habaruji duniyaru hawtande e Umar Aliyu. Nonnon min ɗon jogi rahotoji ega diwe fere amma hiddeko ɗo mo'itine jonde gam nanki habaruji duniyaru hawtande imodibbo Umar Aliyu. Aran ndako e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan mobgal huwoɓe ha lesdi Nigeria fuɗɗi tikkere be wankore dalila tefuki ɓesdari albashi. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan kippol saggarle en janyi soyiki yonki jami'en lesdi Niger. Nder kubaruji lesɗe duniya luttuɗi bo on nanan ardinoɗo lesdi Niger ɓoyemajo wato Mahmoud Ahmadi Najad nasti nder tefoɓe ardungal lesdi ndin. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Huwoɓe ha lesdi Nigeria fuɗɗi wankore tikkango kuuɗe iga hande altine ɗo ha seyande nde ɗum ɓesdani ɓe cede albashi. Huwoɓe man fuɗɗi wankore majum ɓawo boliɗe dow ɓesdango huwoɓe albashi hakkunde gomnati mobgal lesdi be dente huwoɓe wato dental Nigerian Labour Congress NLC be ngal Trade Union Congress TUC sankiti. Dente huwoɓe majum tefi huwanoɓe bankiji, yite lamtarki, dofta en, huwoɓe ha pelel jipporde piroje fu nasta nder tikkere majum joɗa ha nder ci'e muɗum ta ngurto iga hande. Amma kadi gomnati lesdi Nigeria andini dow tikkere huwoɓe man yewi didaɗi lesdi ndin. Iga ko Tinubu maggi dow korowal laamu o tuugi dow ustuki malla bo ittuki wallinde nde gomnati waɗanta ummatore dow kare kutinirteɗe hande e jango. Hunde bo nde waddi do'uki daraja cede lesdi ndin hawtade be nawirka kare ɗen. Be non fuu huwoɓe gomnati ɓesdanaka cede lewru. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu holli mettamɓeram muɗum dow mbaruki soje en lesdi Nigeria njowo ha wuro Abba nder diwal Abia. Saggarle en IPOB on jarani soje en majum kippol wakkati ɓe huwanno kuuɗe tabitinki rento be jonde jam ha Aba yende Alhamisa salinde ɗo. Tinubu wi mettini be mbaruki soje en majum yi'ugo ko lebbi ɗiɗi caliɗi ɗo fu soje en fere mbarama ha ƙauyeyel Okwama nder diwal Delta. Tinubu wi soje be polis en ɗo huwa kugal kimminingal ngal larani rentuki ummatore. Woɓɓe maɓɓe mbarama ha yake kuuɗe man. Woɓɓe bo ummatore nde ɓe ndentata on nyamata neɗɗaku maɓɓe. Ngam man Tinubu wi ko moye fu anda gomnati be soje en lesdi Nigeria ɗo mari sembe be bawɗe tilfugo konne en lesdi ndin fu.
ngam man o umri soje en na laggita waɗuɓe kuugal ɓalewal man tan haa yaake laggitiggo ɓe majum ɓe tilfa wi'oɓe ta'an lesdi. haa ɗo o sappi dow dental ipop karminangal. haa ragare Tinubu hofni iyaluji soje en mayɓe majum. Kippol saggarle en fooɗi soyki yonki jami'en gomnati lesdi Niger tato hawtade be sojejo goto ɗoftoɓe. Jami'en man ɗo dow ɗatal yago Difa ha fombina hirna lesdi Niger. Nden saggarle en man ƴaɓɓiti iga nder lesdi Nigeria jarani ɓe kippol. Difa laati dow kerol lesdi Niger be Nigeria be Chadi be Kamaru. Gallure man bo ɗo yiida be fitina Boko Haram iga hitande 2015. Wattam cuɓol gaɗangol yande 29 lewru Mai salindu ɗo ha lesdi Afrika fombinari holli jam'iya ANC laamotonga ha lesdi ndin saldori heɓuki nasaraku ngu hokkata jam'iya man tigguki gomnati darnde go'o. ɓaawo jam'iya man hoosi duuɓi kombi 13 ɗo heɓa nasaraku laamuki lesdi ndin. haa yaake ardiiɗo lesdi ndin ɓoymajo wato Musta Jacob Zuma be jam'iya muɗum tefi dow ɗum fuɗɗita waɗugo cuɓol ngam ngol ɗum doggini yande 29 lewru Mai majum laaɓai. Julius Malema ardiɗo jam'iya Economic Freedom Fighters EFF andini dow ɗo taskiti ngam haɓɓitigo famral be jam'iya ANC dow sharɗuji ko hauti jabtuki babe malla bo njairi iga nasara en raneɓe lesdi ndin ngam nyiɓango ɓaleɓe. Ardiɗo lesdi Iran ɓoymajo Mahmoud Ahmadinejad nastini inde muɗum nder deftere tefoɓe ardungal lesdi ndin. Warugo jotta yimɓe 20 on kolli anniya darago ha cuɓol ngam subtugo ardotoɗo lesdi ndin ngol ɗum taskiti waɗugo yande 28 lewru nduɗo. cuɓol man taskitama waɗego ngam subtugo ardiɗo keso ɓaawo mayde ardiɗo lesdi ndin Ibrahim Raisi ha haɗaru piirowal nder lewru salinduɗo. Majalisaru lesdi ndin on seɗata wurtina darotoɓe nder yimɓe 20 man. Majalisaru man haɗino Ahmadinejad darago ha cuɓol ngol ɗum doggini ngam subtugo ardotoɗo lesdi ndin nder hitande 2021. Jotta hakkilo fu lorti ngam laarugo ko majalisaru man notanan daraki maako. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. To Umar Aliyu a yettama. Keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Joni sai mo'itinon jonde gam nanki rahotoji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Aran da rahotowol Abubakar Malami Bagudo dow noddandu ndu ɗum noddi kawtal golloɓe Najeriya narra be gomnati dow jobdi golloɓe. Da Abubakar Malami Bagudo be rufotol ngol iga wuro Kebbi. Awdugal gal en ni tefa lawol tokkugo jonde jam hakkunde muɗum e gomnati ngam heɓugo kawtal hoore lesdi Najeriya. Awdugal golloɓe Najeriya NLC ni joddake gomnati nden bo ɓe don dara wiiko ɗum heɓa heɓugo ceede jobdi lewru ko yata 150 dono gomnati. Amma awdugal gal en ni salike dow tokkugo lawol gol en gal salike tokkugo lawol gol wiigo kannon ɓe jaɓata dow majum. Wakkati ɓe joɗino ni horejo adugal galgal NLC e Najeriya biyeteɗo Mr. Joe Ajoromi o wangini wiigo kanko ni o ɗon tefa wi gomnati besda nden bo ɗum yara ko yata ceeɗe naira
ɗuɗɗe hana ma ɗon ko gwamnati tammata. Ngam majum ni himɓe Najeriya musamman woɓɓe kuuɗe gwamnati ɗon tefa ɗum jooɗo jam ɗum hawta hoore. Gownaɓe jihaaji lesdi Najeriya kamɓe bo ɓe humaɓɓe ɗum ɗon tefa wigode gwamnati moggal lesdi Najeriya wati jungo fuu ɓe joɓa ceede ɗen tefaɗe e jobdi lewru. Sannane ma ɗum ɗon sala gownaɓe ni kamɓe noon saloto ɓe kokkata bo gwamnati moggal lesdi Najeriya sawra wigo ɗum yoɓa ceede ngam golloɓe heɓa hoyre ma. To en daari ni Najeriya joni Najeriya ɓe natti ɓellere sanne to laati wato nafa malla bo nyamunda naawi nden bo ɗum heɓata heɓugo nyamunda ɗon. Kay made en daari joni wakkati de laati ɗum ɓadike julɗe layha ni jawɗi malla bo wato baali ɗin seeɗi layya fuu ɗum ɗon waɗa ceede naawuɗe ɗi taɗi ma sarka mo wala laawol ko ata layyo hikka. Amma e noon funi kamɓe goɗɗe juuɗe muɗum haane wurto e jaari walla ummatoje ngam ballol gol kan hewrata diina. Nden bo himɓe Najeriya to woni fuu hikka e ɗon tefa ballal ngam woɓɓe ni waɗe balɗe ɗiɗi yaago tati heɓayi ko nyamata ha saare muɗum. Yiɗani goɗɗo gollo biyeteɗo Musa Abdu shin ɗume noon ɓe mbiyata sai o faɗɗi hundugo o yi'i. Sai muna fatan dai mu samu daidaito da gwamnatin tarayya saboda mu samu daidaito insha Allah kuma Allah shi kama muna shi kana. O wangini wigo ɓe tefa fotutugo e gwamnati ngam ɓe heɓa jonde jam ɓe kawtala hoore. Kanko Musa Abdullahi ni o kamɓe golloɓe jehol kedi kamɓe ɓe jiɗa ɗum foɗotira ko ɓe jiɗi tan ɗum darana dow ko ɗum tabbitinta wigo ɗum heɓi jonde jam e kawtal hoore lesdi Najeriya. Ɓaawo nden bo ɗum ɗon tefa adule feere joddo gwamnati moggal lesdi Najeriya. Nden bo ɗum ko andinno ɓe gaɗay tawnol kuuɗe ko asawere golloɓe Najeriya ɗon nodda to ɗum waɗu tawnol kuuɗe ngam tawnol kuuɗe ɗon wadday tikkira gwamnati hakkunde muɗum e himɓe don bo woɓɓe sai wurtike to golle ɗen noon heɓata bawɗe ko nyamata amma tawnol kuuɗe waɗama ɗum nattay wannere sanne totolgon ɗon Abakar Malam Bagudo e gaɗo jihol Kebbi. Miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Kode Radio International ha kilohas 1265 daidai jamdi 7 yahango 7 e reta jamma agogo Nigeria, Kamaru, Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo UTC. Abubakar Malami Bagudo a yettama. Ɓawo dental huwanoɓe Najeriya ngal noddi tiggere golle i Najeriya. Abubakar Malami Bagudo on larani en no tiggere golle nde wontidiri i wuro Kebbi, diwal Kebbi, wayla waladu hirnagere leydi Najeriya. Da Abubakar Malami Bagudo on. Alugal golloɓe lesdi Najeriya e jihol Kebbi ni kanum ma a caka ɓawo to tawnol kuuɗe. Laati ɓe moɓitini wagare ɓe kolla wigo ɓe ɗon kokka baalo ɓaawa maɓɓe yaago adugal ensigal lesdi Najeriya ngam ɗum tefa hakke yaago ɓeydango golloɓe lesdi Najeriya ceede jobdi ɗum lewru. Wakkati o hawriti tefoɓe habaruji howrejo hande mo jewal Kebbi laatiɗo ballo makko lutanimo andiraɗo Aliyu Jelani. Wangidi wigo ɓe ɗon nodda kala golloɓe jiha Kebbi hokka baawal ɓaawo nden bo ko moye tabbitina wigo yaha e kuugal. Ɓe jiɗi ni en ni kan tan woni butolgol ngam kamɓe golloɓe keɓa ɓedda ceede lewru. Wakkati jalirmi ukuwaji laawol pamari e jiha Kebbi e fumaji musamman yebre Zuru, Yawuri, Argungu e Gwandu kala nokkuje funi ɗum gollata. Non bo gollirɗe jiha kala gollirɗe maɓɓama ɗum acca e ko moye e kuugal. Wala pamari bo laatiki hani ɗum wuwi wala gonɗo e ɗon en. Nden bo amma ko heɓa tan nokkuje goɗɗe golli kan woni ñawdorɗe kanum kande laati dole ɗum laatike wajibu ɗo kala tefo ñawdi fuu so yehi ñawdorde. Amma ni gomɓe nder yaha yeeso waɗugo tawnol kuuɗe ni hawti golloɓe jiha e ɓe hukumaji laamu pamari jiha Kebbi e jiɓe ɗon tokka ɓaawo kanko horejo NLC mo leddi e bo bandiraɓe maako fuu wigo tefango kamɓe golloɓe ceede jobdi. Joni ni ɗum jooɗike no wigo ceede ko yarata 1,50 kan noon ɗum waɗi alkawal wigo ɗum hokkay golloɓe. Amma kamɓe adugal NLC wi kanum kan jaɓaayi e darike dena cokko fama ɗum joddike ɓe jooɗe feere amma ɗum heɓayi nasaraku. To hande ni de laati hande noon ɗum ummini wonkore denɗen to golloɓe nokkuje feere e jiha Kebbi holli wigo ni en ni ha nayi tan. Mi ƴami gollo goɗɗo jin koye waɗi ko ɓe kokki baawal ɓaawo
To mu hakikan jihar Kebbi mun goyi bayan wannan yajin aiki saboda shi albashi yanzu an wuce amma yajin aikin nan insha Allah zai jawo inda albashin za daga daraja ta yi a samu walwala da zaman lafiya. Wani ne ko kan da ni kofi ba alba maɓe gan ɗabigo ce da jabdi lewru kan walla taɓe den bo ɗum heɓa nasara ku jihal yeeso gudde golloɓe ɗen ni ɗon wullano yigo ɓe keɓayi ɗesdari ceede amma kala wakkati fuu ɗum ɓesdi anduɓe saanu kilanta risku lesdi ɓe kolli wiigo ɓesdel ceede lewru e wadda e naawal kare nden bo de kare naawi kamɓe talkale ɓe nattay wandere sanne amma e noon fu ni woɓɓe ɗon daara wiigo haani ari lesdi Najeriya hakkilana ɓen laatiɓe gollata kamɓe bo jehoɓe gese malla bo goɗoɓe saanu lumoku kono e ɓe zante hinɗum ɓe dani golloɓe tan ɗum hakkilanaɓe hunde ɗum waɗayi sanne dan noon ɗum nodda kamɓe adugal LLC de ɓe joddike ari lesdi ɓe kokka bullali daga remoɓe hawtade bo lumoɓe ngam kamɓe ma ɓe hakkilane wiigo lumo goto noon ɓe ñamata amma ɗum hakkilani golloɓe tan kamɓe lumoɓe gese wato jehoɓe gese kanum bo hakkilanata ɗum ko kon ɓe gaɗi waɗayi sanne amma e ragare ni ɗum tamma wiigo tan lukuɗe gol en heɓal vurtorgol yaago wande lesdi Najeriya fewtol gon ɗon Aboubacar Malam Bago Dow e gaɗo jihol Kebbi. Dembe amin jemma e nyalawma ton gossoro be gumbar radio mon domi tadi 49 der Abuja ndarde goongelde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio kode international sai ummatore konde min don gam onon ma gondembe amin to malami ayettama dalilaji ɗiye futtini yibbugo lumo alabarago ha nder diwayel Lagos. Alamin giɗaɗo jada hawti rahotool dow no hunde nden wangiri. Filoɓe nder lumo alabarago ɓe weetori e yibbingo lumo ngon nder asawere salinde. Alabarago lumo on ko hewti ummatore iga waylankere lesdi Najeriya. Yibbinki lumo ko hoosi balɗe tati ɗum ɗo tokkidiri nastini joɗiɓe lumo ngon nder ɓillaji e asar takanas no woɓɓe waɗi asar shagoji maɓɓe e jawleji maɓɓe. Goto nder ɓe waɗi asar nder lumo ngon Malam Hassan Jibril andini jeydiyanki en wi'ugo hanko o yowani e ardiɓe lumo ngon aybeji ko fe'ata fu larugo ɓe wurtoyi iga waylankere lesdi ndi. Ɓesde wi'ugo iga mi pamaro baba amin wardata e amin lumo ngon non min mawni ha min ronimo min e derɗiraɓe am wala ha min andi sina lumo ngon amma waktu gotel min fini min tawi ay gomnati umri ɗum yibbina lumo ngon gonga ɗum welanayi men. O wi ko ngam na ɗum aybe ko moye ɗum aybe ardiɓe lumo ngon nde ɓe sali hawtugo ko'e maɓɓe ngam non man ɗum futtini masibo ngon ngam ɓe sali huudugo e balbe ngam waddango lumo ngon jahal yeeso ko moye nder maɓɓe tokki giɗaɗe ɓernde mum. O ɓesdi e wi'ugo hiddeko ɗum doggina cuɓi gomnati diwal Lagos e ardiɗo lesdi Najeriya mo jonta e ballowo hoorejo lesdi Najeriya sanata Kashim Shatima e Hadiza Bala e luttuɓe ardiɓe lumo iga waylankere e laamiɗo Hausa en e laamiɗo Fulɓe joɗiɓe Lagos ɗum narri dow hokkugo bososel dow joɗiɓe nder lumo ngon ɓe wo'ina lumo ngon seni non heɓaki. Ha ragare o nodditiri hukuma en ɓe ɗum yowani rento gondo ɗum hokka joɗiɓe lumo ngon nokkure goɗɗum hiddeko ɗum timmina nyiɓugo lumo ngon. O wi hokkugo ummatore bososel nyiɓugo lumo maɓɓe hanjum tan lawol ko ɗum waddata koyɗum nder ɓernde joɗiɓe lumo ngon. Seni Alhaji Umaru Nago golatiɗo laamiɗo Hausa en joɗiɓe diwal Lagos wi ummatore o wi umrore nyibbingo lumo ngon warani himɓe darde go'o seni wakkati man o welnayi e o waali yahango jonten ni himɓe lumo ngon e ɓe ton lima asarji ɓe gaɗi. Al-Amin giɗaɗo jada kode radio international iga Abuja Nigeria. Alamin giɗaɗo jada a yettama. Joni min pitanay rahotoji amen iga wakili en kode radio iga diwe fere ha nder lesdi Nigeria. Downo tiggere golle ɗe kawtal dente NLC e TUC noddi hande. Aranda Umar Aliyu laari no tiggere nden fuɗɗiri e wuro Lagos woyla walado hirnangere lesdi Nigeria.
hande lesdi Nigeria findiri be tikkere huwoɓe ha lesdi ndin. Tikkere bo nde mobgal dente huwoɓe ha lesdi ndin ewni ɗum waɗa dalila famɗuki cede albashi huwoɓe. Ha ɗo ni ɗum alawsa on ha dental huwoɓe ngal TUC maɓɓi dammugal nastorde office malla bo biroji huwanoɓe gomnati diwal Lagos. Wato hande banni diwal Lagos finiri. Gonde be Kode TV ngam anduki no wankore nden dogginire ha diwe lesdi Nigeria fere fere. Umar Aliyu, Kode TV iga Abuja, Nigeria. Minon ka wala ko min poti min mbi'a ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be Pulako. Umar Aliyu a yettama. Joni imiɗo wondi i wakili en Kode Radio International Abuja. Aran min puɗɗiray iwro Jalingo. Abdourahman giɗaɗo Umar Jarumi, kono hunde tiggere golle e kawtal dente gollanoje Nigeria nasti hande no ɗum woni i wuro Jalingo ima diwal Taraba fu. Alhamdulillah, tiggere golle ni bana wakkatire nde mobgal golloɓe Nigeria hokki umrore dow ɗum naata tiggere golle ngam soyde narral ha dow ko larani ceede jobdi hakkunde gomnati e ardiɓe golloɓe. To jiha Taraba ma yakake tikkere nden ngam hande ɗum ummodake e tikkere yande hande altine wonɗo ba e ɗum yi kutinirɗe gomnati e maɓɓi, bankeji e maɓɓi, to jangirɗe ma e maɓɓi ngam fukaraɓe kaftake dilli jangirɗe ɗe gomnati. Amma ɗum fatiɓe ɓe gartini ɓaale maɓɓe ko kadi gelleji maɓɓe. To sey ni jangirɗe joɗaniɗe koye maaje andiraɗe private kanje kam e tikkaye kuuɗe golle. To non bo bana luumo kam ɓe doggina kuugal luumo e yimɓe fu maɓɓiti shagoji. To amma bana soroɓe nebbam ɓe gomnati ɓe NNPC kamɓe kam ɓe puɗɗi soruki amma sey mobgal golloɓe wari maɓɓi. To ayi ko Jalingo wontiri tindi hande kadi. So wala ni haala wankoje ko i wodi cakkimɓe wankoje ko ummaki hakkillo ko noye? Wala haala wankore ko umminki hakkilo e wuro ngon. Yimɓe fuu e doggina golle maɓɓe, e doggina harakaji maɓɓe. Yowa yimɓe machine ɓe keke napep ɓe ngaɗa ko soññugo ɓe paaɓe ɓe koca yimɓe ɓe njara ɗo, ɓe koca yimɓe ɓe njara ɗo. Yowa haraka lumo e dogga, haraka tetaji wala ni ko dari e wuro ngol sina gollal gomnati, jangirɗe gomnati, yowa coriɗe nebbam gomnati banno mbino mami, hawtade bo e bankiji. To amma haraka luuɓe e haraka soññoji mba'antewon maggantewon kam ɗum kam wala ko wayli e wuro ngol. Wala bo haala umminki wankore goɗɗum ko moye hakkilo mum e waali. So woodi ko yimɓe rokkata miijoji maɓɓe, ɗume woni miijoji yimɓe dow tiggere golle, ko woodi ɓe keɓɗa kerduɗa ko noye? Lallay miijoji yimɓe e ko laarani tikkere golle, miijoji yimɓe ni ɓe mbi haani gomnati ɓeddana huwoɓe ceede ko he'ata ɓe, ngam to en ndaari ɓe ɗo mbi'a naira 50,000 he'ata ɓi adama sooda koda buhure koda mbuɗu butali he'ata ɗum. Ngam majum haani gomnati ni humtana ɓe haaje ɓeddana ɓe ceede keyɗe ko he'ata ɓe. To yimɓe to Abdourahman giɗaɗo Jarumi ga Jalingo min getti. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Kode Radio International. So heɗitoɓe joni
joni min fanna diwal Bauchi to min gonti Ibrahim Muhammed Jungudo gam nanki no wuro Bauchi wontiniri hala tiggere golle. Ibrahim Jungudo sa do nana no Bauchi woniri hande alama tiggere golle de kawte huwanoɓe Nigeria noddidum nasta hande. Non ɗum waɗi modibbo mo dake gonduɓe Code Radio International ɗo diwal Bauchi ɗi hande te ko wala ɗum ummidake e tikkere huwoɓe ɗon to kawral moggal huwoɓe ko noddirte leba ɓe okki umrore daga Kenya ɗo hande to wala goɗɗum ko sakiti te ko wala ɗum ummidotto e yajin aiki ko noddirte e ɗemgal Hausare. To jonta e mi saka jelle Bauchi bo ɓe ummini mi yehi yejje kuugal am ɗon to jami yejje kuugal tawmi hamɓe mobgal ɓe lebo ɓen ɓe ngaɗi kwaɗowa ko bo ko ngi'i maɓɓitirgel ɓe kullake dammugal kadi ko moye nastuki ha jamma nde ɓe jeeyi tawi wodi goɗɗum hukuma durgol jammo diwal Bauchi nde ɓe jeeyi ɓe tawi commissioner ji on sey commissioner sey ɓe kolli ɓe ngi'i commissioner ji on ko wurto ko bo ɓe kulloma e nder to e ragare dey dole commissioner ji on foɗi lanyiwa muɗum wurti ɓe ngari ɓe nangi dammugal ɓe hirɓingal ɓe jaɓɓi ɓe dilli to ɓaawo ɓe hirɓi dammugal ngal ɓe dilli woodi hukuma hakkilanti suudu ñawdaki diga ndugu diwal Bauchi ko noddirte Bauchi State Primary Health Care Development Agency ɓaawo mi heɓi andinore mawnde diga ardiɗo hukuma on mo yehi commissioner ji ndurgol jamu e diwal Bauchi o noddimo mo yehi hatta cuuɗi ñawdaki ko woni e diwal Bauchi ma ɓe ɓe maɓɓaɗi daga hannde yaaki jango to a yii ɗum hunde to ɗum fa'i yeeso te ko wala dattoɓe ɓilla majum nder sosai. To ko woni miijoji yimɓe haa dow tiggere golle nden i Bauchi nde latti e nani habaru wi ko haa Bauchi hunde nden ñaɗɗi masin fu goɗɗe gollirɗe fuu maɓɓaama ko woni miijoji yimɓe musamman ma nde a haali haa yaake ñawtorɗi fu ɓe tefi maɓɓe. To miijoji ɗin kanji wonta reeta woɓɓe ɗon mana hunde ɗum woɓɓe bo ɗon cicca hunde ɗum ngam manore ciccoɗo hunde ɗum kañum wonta ɗum neeɓi ɗum nastina ummatoji irin ɗum hunde nder majum e ragare bo ɗum waɗata hunde ɗum waɗata no ɗum yiɗi ba ngam noon woɓɓe woodi jooɓe kawaɗen ɗum ɓe wato yaaki e wartiki ko ɗum no ɗum annda woɓɓe bo jiya aa noon ɗum deeji gato ɗum waɗi noon ɗum kañum okkata wato diidagol ko bo kañum okkata sembe hamɓe tokkiɓe laamu démocratia ɓe ɗum kawai kañum wonde enci maɓɓe gam yikito na ɗon ɗum waɗi se ko wala kabko ɗum ummi ɗum ƴengay dow talaka tawa ɗum yoɓɓota ndaari irin bonendaji ɗum wondi e jonta hannde ko urnoɗa sembe ɗum warti jonta ɗum ɓorima sembe no ɗum fanɗiri kam se ko wala ummatoji e diwal Bauchi kam woɓɓe ɗon kolla fewnanki belɗum woɓɓe bo ɗon kolla chia mettrigal gam ɗume ga ɗum maɓɓaniɓe atal kemdal maɓɓe gama woodi ko hollatama e Bauchi yaaki jango joni har ɗum fayi yeeso e ɗum yaaki aiki to se ko wala cuuɗi nebbam ma ɗum maɓɓayɗi to ayi to ɗum maɓɓi cuuɗi nebbam ayi yaaki goɗɗum kowol wala ko nanki belɗum ummatoji ayi ma ɗum wala won to ɗum e jonta kañum ɗum wontiniri ɗo e diwal Bauchi. To haala jahale fa musamman tacaji mota e nanta filoɓe malla luumo maɓɓe ɗo maɓɓa ay joni haka so gonɗi eɓi deydey wato suudu mass transit ɗum diwal Bauchi wato suudu nattuki mota yaaki jihaaji feere feere e diwal Bauchi ɗon to motaji maɓɓe kusan mi wawa yikima reeta eɗi yaasi eɗi dow barwe woɓɓe bo e ɗon jikka hukuma hakkilanki jangirde ilmu ko noddirte Ministry of Education woɓɓe ɗon titamaji gaɗi pakin e ɓe ɗena passenger en gurto to ayi kañum ma kawai a warti ɗum ma ka hollete alama tabbas yajin aiki e ñaami ta daari te kena tedde ɗo diwal Bauchi e motaji gabbaki ɗe dammugal ngal ma jon ceeɗi won bolma e ngal maɓɓi. To Ibrahim Muhammed Junguɗo min getti to woodi habaru kesum te kadi taskanamin rahotoli yaaki jango a yettama inchallah mi yettima dadi. huwoɓe ha Abuja lamorde lesdi Nigeria ɗotani umrore dental huwoɓe lesdi Nigeria dow fuɗɗa wankore iga hande altine ɗo.
nda ɗo ni ɗum dammugal nastugo office ardiɗo huwanoɓe gomnati mofgal lesdi nigeria fuu wato head of service of the federation on woni ɗo. hande altine wala komoy ha dammugal man, bananta no Kode TV tokkiti tawi. huwoɓe feere ngari amma ɓe keɓai nastugo ngam dammuɗe nastugo man fuu Nigerian Labour Congress be Trade Union Congress maɓɓi kali. woɓɓe bo gi'ama ɗo jogi tutawal ngam hollugo ɓaawal ɓaawo Labour. ha dammuɗe goɗɗe bo a tawa ɗum maɓɓi get ɗum kali tutawal Labour on ɗum ɓili ha get majum. ɓaawo head of service Kode radio yilli hukuma hakkilanki yasi lesdi Nigeria wato foreign affairs, dammugal man on woni ɗo kangal fuu ngal ɗo maɓɓi wala huwoɓe. bo hande altine alama holli kamɓe ma ɓe ɗotani ewnandu Nigerian Labour Congress. iga maggaki mako dow korowal laamu ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu itti wallinde dow nebbam petrojam, hunde bo ko fooɗi nawirka kare ha lesdi ndin. ha yake huwanoɓe gomnatiji bo fuu albashi muɗum ɓeddanaka. jottani gomnati mofgal lesdi ɗo hokka ceede lewru huwoɓe ɓurduɗum famɗugo naira 13,000 ha yake gomnatiji diwe bo ɗo hokka 18,000. hiiri weeti hande buhure marori ɗo soda kombi 16,000 be ko yowi. ngam man ceede albashi sodata ko reta buhure marori. amma kadi gomnati be Labour ɗon bolida dow ɓeddango huwoɓe man albashi ko komoye yelata ɓe famra. Daga Abuja, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV. To fuu ifu ɗo min gaddi ragare taskaramji amin ɗi jemmare nde. dow darnde sobiraɓe ahan ɓe Kode Radio International Abuja wallutuɓe ngam mayiki taskaramji ɗin warani on. mi Ibrahim Romodake foɗuɗo laɓangal taskaramji ɗi hin hawtiɗi. mbiyami on gonde e Kode Radio International Abuja. pinen jam.